njiri sre taka njemu je bukari jonde jam min jodurima inda Allah en laadu mudun Allah ayni e reni en holli e on nyaloma hada noddo wonde sago aduna wonde sago hore mada Ousmane Dembélé ade sago hore mada ade sago yumma e bamma kulli nafsin za'il katil mauti mi renni bibbe jarebe alu kida e nyafo sare bama mu sisogo e asaba kulli nay yi kufima jamma hande mere njewtuma de sobo aduna ko yewtere so neddo wure aduna wala ko bonda sa maya majji don ko bobara ko be kalto ko bora fuu tara fuu chamba de bongur nam mun jare wure ladde jamhiri bawdi njawam naninna do noddu ko worbe susube be ngana hulbe reedu haydar galle bamma ar jogi darnde mamadou fodia mayi kono maydana yewonde ma an mamadou fodia mayi kono mayo hutaki ma an deppel bacil ne dono ma ousmane deppel alu kina jodima 2021 hande ko le 6 der sijo fie jaade hande min tawta aade leli kona kiri minen bamako minen jewtuma so gorko turima a wiyaɗo yurno gorko bande ley muɗum menta aybe muɗum Ousmane Dembel e wonɓe caggal maɓe hayso turaki noon ɓenne jiiya aybe maɗa gorko fuu cokkunon ma wiina aybin ma joomum darima e nangue fene ndu huccinama e joomum gufaɗo jam hiiri aɗu kiɗa joɗima a moƴƴi e temedere kono ɓe bonni so non ɓe jokke ma an so towani Allah fodani gufaɗo todoma Allah toni jamñe tani bare mahama cegeli isa hama cegeli fatu so hama cegeli e fatu mahama cegeli isa hama cegeli jibini modi bo isa modi bo isa jibini yerowel yerowel on jibini mamadou fotiya afo o jibini chadel yara o jibini sekana bure o jibini saburu bure o jibini tumbe ufadu o jibini kalilu yara o jibini isa yara o jibini mamadou dewel gono tumbe yara jam hiri dakar noto alu kida jam hiri konakiri noto alu kida jam hiri niger noto alu kida